batti mi yeddaali o. Yehi yaa mi tawi jooni tigi tigi ko min noon o faalaa, kono ka woni ɗoo ni, mi découragike. Ko ɗum si mi inni yo on accu hakke, seeno ɗo yewten, parce que naa mi yaw ka mon ton, mi yewta haalaaji goo ka dambuɗe mon ton, o nana ɗum. Wona jooni miɗo ari ɗum, créé kadi problème. Anndi, naam. Huunde ɓe yana koye suɓɓunde mi. Ñande yewle ɗon ton, on sikkude mi añu mo. Yo suru on gayngu, annda mi añaama. Onon tigiri, on leydi jooni laaɓaɗi on ka. Wonu sikkude ko gayngu. Na laaɓanni onon tigiri. Ko jeedira bandu. Mi naadi juuɗe e koyɗe. Ko jaɓaani. Onon yiɗɗo moni, neene makko kadi ko ni feeɗo ko dande makko ɗum. Ko min bajjo no. On sifanino kelan ɗum ñande. Mais bon, on tuma o ti alaa faamude. On walaaki ɓe. Ɓe on walaaki la. Awa jooni non laaɓani yo. Na laaɓani yo bofu. Sele sito. Yo lokkoro ɓeyngu ma won non le mi walla heɓon ɓeyngu. On to. Ɗum ɗon fof mi arta e mo. Mi faalaa non. Si on yiltoyte ka suudu. O neeɓi o lanndagol fii. Inne o lannda. Onon kadi jokke programme men, parce que si onon suudu ɗon ɗuuɗi, buy soñjotaa. Mi anndaa si ɗon faamu. Faami, mi faami, mi faami ɗo, mi faami. Non ko ɗum waɗi, ɓay Allah waɗi woniri ni, min kadi miɗo ndaarde. Nani? Waɗa ɗo bare. C'est vrai ko janno l'école kadi mi ndaaray. Kala ɗo ko besoin ni ɗo. Ella ala, ella ala, ella ala. Jooni si mi heɓɓani ɗon hay so guluuji 10. Ella ala. Hiɗen e Allah. Ɓande ɓeyngu si Allah jaɓi. E on ɗon a doit heɓde nouvelle makko fof. C'est que on ɗon a doit ka wedditaade e makko. A doit ka wedditaade e makko. Parce que a calcule piiji ɗin fof ko Allah yoɓete kadi. Hiɗa anndi ka hoore leydi ɗo, hiɗa yi'a piiji hino waɗa e hoore goɗɗo. Wa awa si ko hoore ma woni. Hoore ma waɗde. Ko ɗum ɓeynta sa hayni keccol ɗum no jooɗi e hoore leggal, hoore ma. Tawi himo hoore am, no himo hoore am. Est-ce que yeytutoɗo? Si tawi prof ma ɗo yewta, yo yewta prof ma. Aduna on hannde, hey, aduna on hannde, ko duumiya duuyo. Est-ce que a faami? Si tawi toon mo yiɗi jiwum kon, yo ar o sorta jiwum kon ñande hannde. Est-ce que a faami? O jokka, o jokka jusqu'au bout. Haa o annda way marsi. Si tawi woni an prof ma ɗon yewta, a faami ka? Min, ko mi yiyata ɓiɗɗo debbo no letto, no yurmala. Est-ce que a faami? Min expliqueran la histoire ko jiwmi. Ya min ara min miɗo anndi ko jiwmi. Ɗeɗen taw, an taw a waɗi piiji buy, ɓeydu kadi. Ko Allah yoɓata ma. C'est pas problème fof. Ɗum barti a calcule woni. Si nagge woɗe, woɗe hawima, hayni keɗo wande, a doga e ka dogata. No fof mi faami. Voilà. Ɗo, ɗo, ko woni, woni. Ko honno no min mi wata mo wallirde, mi alaa mo. Taw mi ɓatti mo ko dogugol, wayna tanti makko, neene makko, no waɗi ni, wattitiri ni. Si mi jonni mo objet o jaɓata. An solution ko watta ɗo? An solution ko watta ɗo? Ɗin ko no yaati ngol kawya. Kon façon kurkeeji ɗin fof ko wala ko. Ɗin ko yaati ngol ka. A profite woni yahata mo ka tenta ɗo. A faami? Yahata mo, yewta mo. Immoɗa yahata prof ma, yewta prof ma. E hannde, hannde. Ko mi yaari o, mi wona tranquille. Ah, fiya mo. Faami. E sabo ɗimmoojo an ɗo mo mi janngidayno. Vraiment bonni programme ji buy. Monsieur. Naam. Aray ko janna tan a mi nelani on. Awa, Allah fawi en ɗo. Ɓen ni yimɓe si ɗaɓɓiray jawdi. Ko mama mo kala e maɓɓe waawa ugginagol. Si a wi ugginota ko ɓe wi ugginoto. Ɓe heɓay kono ɗi fotata. Mi nani yewtere alhaali. Ko yawnoɗe ballen a suudu ton. Wi ɗon faale ko faalano ɗon kon, on tottiti konngol mon. Ko non woniri? Ko non woniri. Monsieur, ɗum non non haana. Wonaa non. Few. Mi lan etaade fii yo marsu. Onon ɗo yaade ñappe e yiite ngen. Mais on anndi ɗo, mawɓe, huunde kala no mari sabu. Donc, so a heɓii huunde, Si huunde kadi waɗiima, calculi taw inna on ko fii honɗum addi e ɗum ɗo waɗir. Min mi yewtike on message. Min mi yewti ko min yo ndaaran min. Jooni on debbo ɗon ko faalete nani ko a wi'i a faalaaka. Ko woni waɗirde kuuɗe makko ni ko wi'i a faalaaka. Jooni noon a yehi mila gerde fii yo musidal ngal fof e fottu. Ɗo ni mi nelani musidal amen ngal. Yo ɓe aru men fotta men annda si men hokkitira mo kisan. An a yehi a wi'i ɓe ton a faalaaka. Jooni min na min duñuɗa kan diidere ndiyan. Non. Ko onon woni faamaali. Ko ma an woni faamaali. Ok. Ko ka an arnoɗa ka maɓɓe yawnoɗa. En waddi, mi waddi e maɓɓe. E kadi, malaaɗo no woniri non, min mi waawataa wowlugol piiji goo. Mais goɗɗo, sa yaltii fii goɗɗo, piiji buy a nanay, piiji buy a yi'ay. Kon ko yi'ataa nanaa ɗum, ko ɗum fermataa noppi on mbaajite. Mais si ari haa mi tawi tigi tigi on ko honno woniri, ay mi sikki ma décision elle est la bonne. Ko tawata ko mi ari haa mi renonsi. Miɗo anndi ɗon faalaɗaa la. Miɗo sutti neene makko e makko no wondiri non. Et surtout sa petite sœur. Min hannde ko welay noon hara malaaɗo elle étudie. Mais hannde ndaare école on ɗo fof. Ndaare ɗo hoɗo ngon fof hannde. Donc mi yewtidi kadi e tuteur an. Mi anndi ko ɓe yewtilan ko. Donc goɗɗo mawɓe ɓen, onon mawɓe ɓen on innay men. Kala ko yiwɗon meɗen waɗa, wota an waɗu dey. Kono kala ko men wi'i on yo on waɗu, waɗe. Ça veut dire quoi? Les parents le disent souvent, tout ce que vous me voyez faire, ne le faites pas. Mais tout ce qu'on vous dit de faire, faites cela. Encore. Jooni non monsieur, on waɗaali. E, wano. Min ko mi wi'i, yo on heɗo lan ndaaron iwtiron ɓaawa. On waɗaali. Itte ɗo monsieur. Non, na non, na non woniri fes. Ok. Goɗɗo wiyata mo ko ba haali e ɗi fof. Kono non ɗo on ɓeydi ɗi buy. Monsieur. Min, e waddande ko wadduɗen kon, ko mi wi'i yo on heɗo lan. Wo ko neeɓi ma yaawa, debbo ko ka ƴiyal naa ka ka teewu. Ka. Neeneejo no okkitira. Neeneejo okkitirta, kono ko neeneejo joƴƴinta. Si mi yehi mi jombiiɗo e famille, baaba jiwo on no yiɗi. Neene makko tigi tigi. Jiwo on no yiɗi. Kono neene jiwo on yiɗaa. Monsieur. Si no faalaa hara ko gite, leeɓi gite mi winndita, hara ko mi karamoko jogoy. Marsata? Monsieur. Donc, anno kon ka, non. Monsieur, monsieur, attends tun. Attends. Ɓe wi'i, neene makko tigi tigi si no wuurno, si reedu ma taƴa. On non o jiidaaki ma, hay wi, ay, o waɗaali. Min kono, elle est avec cette dernière. C'est sa marâtre aussi, lan anndi. Ɗa anndi ko no woni sawirde ɓe ley ton ka. Non. No waawa wonde, hara c'est juste pour son éducation, pour leur bien. Ko éducation non. Ah, ok. Mo yaltina ɓe ka école. Lunkooɓe yeeyina ɓe. Jattina, ko ɗum woni, ko anndi ɗum ko woni? Non, baaba, je ne peux pas. Ko ngurndan maɓɓe ma o soki. Je ne peux pas me prononcer sur cette décision. Mi waawataa mi non. Voilà, tout ce que je peux, ko woni en kon, pour le moment, l'affaire de mariage entre moi et Malado, je mets ça en stand-by pour le moment, jusqu'à preuve contraire, quoi. Ah, mais c'est Anton ɗo on hersini lan non? Ah, baba, moi, bon, je vais me dire. Ah, merci. Merci vraiment, hein. Oh, merci. Allez, bonne soirée, papa. Merci, merci. Mi toon suma wayla ñaamugol an kam. Nero mo wayɗa nde. An ko way ñaamugol so tawi ko. Ɗum min kay wonduɓe joyi ɗo. Mi namno ɗaɓɓite ko ɗo, mi namno. Kasa mi ɗaɓɓite. Hey. Ko mi wonɗo ñawde. Ko mi wonɗo ñawde. Ƴakkuran tola mi tupima. Ƴakkelan kono. Ƴakkuran. A gayni. A gayni.